Bandiraɓe sehlaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on du'anama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum taw hay goto firtata hande ko talata balɗe capantati e lewru mboyi hitande ujunnaji 2020 bisimilla moon e roɓido moon jayndeji ɗo e hayangoji men. Jayde Le Soleil dey arti ko e ñalande nde gandanɗa nde waɗama toon to Thiés gam hollirde udditgol yontere nde gandanɗa nde ko sukaɓe Sénégal de kamen tigui mawnintande sinon kamen tigi mbeɗande ɗum noon ko semaine nationale de la jeunesse. Jayde nde windi ko le chef de l'État au lancement de la semaine nationale de la jeunesse. Nous vivons un moment exigeant kam dey o gandanɗa ka woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de keyniɗo lesdi Sénégal toon de uddit mbiɗen ɗum ɗon ko hollirte tigui tigui yontere weeɗande sukaɓe Sénégal kam de yekkiti toon konngol wi tigui tigui de hina wayno o jamanu mo tolniɗen de ko jamanu mo gandanɗa foof en poti daro ha tengti eɓe ɓe gandanɗa kamen goni sukaɓe. Jayne nde ɓisdi hen ko des milliers de jeunes des 14 régions ont célébré à Thiès aux côtés du président Diomaye Faye le lancement de la semaine nationale de la jeunesse dans une ambiance patriotique et festive hina wayno de si palɗe sappo e tati tawteri falde Thiès wona sappo e nayyi ɗo kala de kurka immori toon gam arde toon de Thiès de tawede udditgol nden ɗon yoltere nde gandanɗa de ko sukaɓe tigui jinde ɗum noon wayino ko ɗum waɗi pijirloji ɗum waɗi belamma e si noon holleri tigui tigui bo kala homo yiɗi lesdi mum e wiide Jayde Le Soleil. Jayde enquête de kam yii ko o jamano mo tolniɗen de hina wayno heɗen payi e suɓgoji woni élection ngaji ɗum taki noon falde Thiès de wondo hewɓe suɓotoɓe woni électeur aji heɓe toon goni ha taki noon Jayde yii ko ɗum tagui omo gandanɗa kam woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de hombo yaha Thiès hombo toon darna tigui tigui ñalade hollirande kam de fuɗɗoto tigui tigui semaine nationale de la jeunesse woni yontere nde weeɗande sukaɓe gam ɓe mbaɗa hen pijirloji e si noon ɓe mbaɗa hen ko waɗi fayida abbi e hollirde yidde lesdi mumen noon tigui Jayde enquête windir ɗum à l'approche des échéances électorales Thiès enjeu clé. Jayde nde ɓisdi hen une fracture grandissante entre Diomaye et les cadres de PASTEF redessine les paysages politiques hina wayno de hakkude Diomaye Diakhar Faye e ɓe ɓe gandanɗa de kamen goni jillaɓe e lande PASTEF de ha joni hina wayno gambol dewgol hakkude mumen hongol ɓuura yajde tawa noon hina yoweti e politique. Jayde ɓisdi hen le poids électoral stratégique de Thiès en fait l'arbitre des prochaines échéances hina wayno tigui noon hakkude lande Diomaye président e PASTEF de siki en jottima e ɗin ɗon suɓgoji de ko falde Thiès hakkitta ɗumen e wiide Jayde enquête ha joni ɓisdi hen une défaite au local dans son fief pourrait fragiliser les ambitions de Diomaye pour 2029 hina wayno noon kam Jayde enquête wi ko si tawi en jottima e ɗin ɗon suɓgoji mereɓe e heynotoɓe palɗe de si tawi Diomaye foolama e falde Thiès toon to gandanɗa toon de jibina hina wayno ma ɗum hollu ɗum tigui tigui janggo jaam siɓe jottima e suɓgoji keynotoɗo hoorejo lesdi Sénégal e hitande ujunaje 2029 de kam Diomaye ma andu hoore mum tigui tigui e wiide Jayde enquête. Jayde Sud Quotidien de arti ko e ɓe gandanɗa kamen jogui werlaji heɓe naɓa yimɓe heɓe gartira woni transporteur waɗɓe grève balɗe tati 72 heures ɗum noon wayino ko Jayde Sud Quotidien de kam wi ko falde wonde e Sénégal kala de rewi on ɗon grève e si noon ko Dakaru de kam tan wasi hen jille no hannirtani sabo Jayde nde windi ko mot d'ordre de grève nationale des transporteurs routiers Dakar l'exception. Jayde nde ɓisdi hen déclenché pour une durée de 72 heures du 30 mars au 1er avril 2026 la grève nationale des transporteurs routiers révèle des disparités territoriales dans son suivi et ses impacts hina wayno tigui de Jayde nde wi ko oɗo grève baɗatɗo balɗe tati tawa hombo tambili balɗe capantati e lewru mars ha go'o lewru avril hitande ujunaje 2026 de on ɗon grève de hina wayno woɗɗo mo teska hombo waɗa isi ɗon woɗɗo gandanɗa de mbo waɗaka no hannirta ni noon tigui Jayde nde windir ɗum e ɗerewol mum adunol. Jayde le parlement de wi ko omo gandanɗa ka woni Ousmane Sonko keyniɗo hoorejo jagorɓe lesdi Sénégal de joɗodi omo gandanɗa ka woni Baydi Agne keyniɗo galleji liggorteɗi woni patronat noon tigui Jayde le parlement windir ɗum rencontre entre le premier ministre et le président du conseil national du patronat ce lundi à Dakar. Sonko et Baydi à l'assaut
d'une croissance inclusive hina wayno tigi de ɓen ɗon ɗiɗo fottitɓe de batu mumen e gooɓe jiile mumen de abbi ko hono watte ha Sénégal abbo yeeso tawa noon hina rewi e galleji liggorteɗi noon tigi jande ɓisdiri hen les deux hommes veulent renforcer le dialogue public privé pour l'atteinte de l'agenda national de transformation Sénégal 2050 et du plan presse hino wayno de ɓen ɗon ɓe gandanɗa kamen goni Sonko e Baydi Agne de ɓe jiiɗi ko yo tigi tigi batuji kew hakkude ɓe gandanɗa kamen ji galleji liggorteɗi mumen e laamu tawa noon ko dialogue public privé ɗum noon ɗum takata ko eɓɓo gongo paɗen woni hitande ujunaje ɗiɗi e capanɗe joyi woni Sénégal 2050 de mbawen hantin gonɗon eɓɓo esi jottoɗen ɗon e jaam e jokkere en ɗam esi noon ɗum foof de e wiide jayde parlement ko abbinde lesdi Sénégal yeeso no hannirta ni jayde Rewmi Quotidien de wi ko hanti kam gasi Macky Sall de jillama e ɓe gandanɗa kamen goni fotɓe suɓe ngam ɓe keyno on ɗon goomu gendiji aduna woni Organisation des Nations Unies tawa noon ko lande tak wallude kamen tigi tigi jekkiti ngol ɗon konngol noon tigi jayde Rewmi Quotidien windiri ɗum takku wallu éteint la polémique. L'ONU a acté la candidature de Macky Sall hina wayno tigi jayde ɓisdi hen que le Sénégal est le seul pays à ne pas soutenir son fils hina wayno de kam oma gandanɗa ka woni Aïssata Tall Sall ƴettunoɗo konngol lande takku wallude wi ko Sénégal tan woni lesdi ndi gandanɗa e Afrique de jaɓani jaggiran ɓiɗɗo mum toon to poɗodiral nden ɗon jappere nde gandanɗa nde président Macky Sall hombonde yiɗi ƴettu e wiide jayde Rewmi Quotidien jayde La Tribune de article e nde yakkere mawde nde gandanɗa nde sukaɓe mbaɗinde ɗum noon ko toon to Parcelles Assainies caggal de kippu Pikine e kippu Guédiawaye putitanno e fukko kosngel toon to stade Léopold Sédar Senghor hina wayno de jayne de windi ko dégradation des biens d'autrui aux abords du stade de Léopold Sédar Senghor, acte de vandalisme après le match AS Pikine GFC, les auteurs activement recherchés hina wayno noon ɓe gandanɗa kamen mbaɗi nden ɗon yakkere mawde tigi tigi de ɓe gabbo e galleji yimɓe heɓe pusa esi noon e autoji yimɓe e ko wayi noon de heɓe ɗaɓɓite no feewi saabu kala jaggaɗo e nden ɗon yakkere de ina wayno ma suudu ñawirdu tek e dow ma ko muusi noon tigi jayde ɓisdiri hen malgré les réactions aux environs de 19h des supporters ont semé le désordre sur l'itinéraire du retour dans l'axe stade rond-point 26 hina wayno dengal ɗon potital hantinide e waktuji jeeɗiɗi kikiɗe ɓe gandanɗa kamen goni jingolnoɓe ɗin ɗon kippuji ɗiɗi de ɓe gimmima boowal fukko kosngel Léopold Sédar Senghor woni stade Léopold Sédar Senghor de ɓe gabbi rond point unité 26 hakkude he noon ala ko ɓe boppi ɗon tigi ɓe ƴetti kaaƴe eɓe pusa galleji yimɓe eɓe jakkana yimɓe autoji mumen e verlaji mumen ɗum noon jayne nde wi kamen foof de heɓe ɗaɓɓite no hannirta ni e jiide jayde La Tribune gasdirten ruɓinɗo jaydeji men hannde de ko record ɗum noon ko e coftal ɓalli saabu jayde nde windi ko gagné devant notre public. On a hâte de jouer ce match ina wayno de tigi tigi hakkude Sénégal e Gambie hande wonata toon to Bowal fukko kosngel guinnirangal Abdoulaye Wade to Diamniadio de ina wayno jingonoɓe kippu Sénégal de heɓe keppi yo ngal ɗon pottital wadde saabu noon ina wayno ɓe keppi ko yo Sénégal fol Gambie hande e ngal ɗon pottital noon tigi jande ɓesdiri hen amical Sénégal Gambie à 19h. Cher Mboka, nous revoilà hina wayno de pottital fukko kosngel wajiragal hakkude Sénégal e Gambie de hande si waktuji jeeɗiɗi kikiɗe poti hina wayno noon ɓen ɗon bandiraɓe gambinaɓe de jayde nde wi ko a miɗeni dari e ɗerewol mum adunol bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ɗi bindi hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal yo jaam won fulnangue hirnangue rewa o worgo tottidiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.